وأن سوى المختار لم يستحقه تبلج أصباح الحقائق فوقه وفاه على فهواه مسك الأدلة وفاه على فهواه مسك الأدلة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين صدق الله العظيم. ما ko barkiniraade seeɗa yamirore jinnaɗo moƴƴo men tedduɗo meɗen jokkorgal rendo men e ndenon yamirore so tawi en jiimo mbiyen ko ceerno boyinnaji e yeeso men so tawi neɗɗo wi ceerno boyinnaji wi ceerno Abdoul Aziz so wi noon moƴƴo fof haalama ɗon hay so tawi woni deƴƴama so neɗɗo wi ceerno boyinnaji haali moƴƴuɓe e tagadi ala bi zikrihim tatanazalu rahmat enen fof eɗen gandi ko jangtade ko haalde ko yewtude ɓe woni moƴƴereji jippade e meɗen ko haaldemo ko ɗum woni moƴƴeje jippirade men ko haalde Elhaj Malick Sy en woni moƴƴereji jippade e min ko haalde dendagal moƴƴuɓe yoga e maɓɓe sa haali a haali fof Fuuta fof ko moƴƴuɓe Fuuta fof ko tedduɓe kaalaɗe hen fof no wayno ko goɗɗo haala kono tan eɗen paami e ndeɗo yamirore nde o wiye en jubbu sikki ala eɗen jogii ko kalɗen hen ko heewi ko foti ɗo haalde ene heewi ko yuɓɓidi walla ko jojjidi haalde ɗo yo ene heewi no feewi eɗen gandi caggal nde ceerno Abdoul Aziz e moƴƴere muɗum e jokkorgal muɗum e wilaya muɗum e neɗɗagal muɗum e timmude timmal muɗum akhlaq makko hameyta ɗum ene wawi yonde yewte kono tan andi fof haali fof bonni fof andi fof deƴƴi fof no wayno bonni fof
ene fof eɗen nganndi no ɓe keewi wiide ni deƴƴude haala ko haalde waktunde haalde haala yonti haalde haala haaliino ko deƴƴude sahaande haalde haala yontani kono mo deƴƴi haala sahaande haani haaleede nde ubbi neema ngol noon añgol ubbude neema e yamirore ceerno Abdoul Aziz e moƴƴere muɗum e timmal muɗum e gandal muɗum ceerno ene fof eɗen paami nananimo tan wiide bindi ɗi tan janngude qur'ana ha wawa nde tan janngude fannuji ɗi tan ha wawa ha teskede kono no eɗen gandi ene jeeya e ko nanimo suufiyankagal makko ene jeeya e ko nanimo karay siragal makko ene jeeya e ko nanimo tawadu makko lillahi subhanahu wa taala andude wiide man tawada arfahu llah kala neɗɗo jankiniɗo allah ɓamtamum koye jikkuji makko moƴƴi yidde moƴƴuɓe koye jikkuji makko yidde taniraɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam e wasiyaji ɗi annabi sallllahu alayhi wa sallam wasiyi en koye ɗum woni gurdam makko foof ko ɗum wonno ndeke en gandi en fo eɗen gandi ko ngol subhanahu wa taala wolin kuntum tuhibuna allah fattabiun yubikumullah kala e moon gonɗine mum ene yiɗi allah ko goonga fala buddo o yiɗani en taniraɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam kala mo haali ceerno haalan kulol umu allah kala mo haali ceerno haalan hakkude mum e taniraɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam ndeke noon e ceerno baro no wiruni e nde ɗo yamirore goto e meɗen fof yo jaggu hoore muɗum ko kamɓe goni yeeso ma saabu ɗum goto enen gandi hadisuji kewɗi gaari hen goto e meɗen wawa wonde ene gonɗi ene yiɗi nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ko gonga e muɗum taw alda e ko ɗemgal yaɓɓulno fi alsinati ma laysa fiqulu ene mooli allah yata ko kalaten ko ene gonɗe meɗen peññinen ɗum e balle meɗen peññinen ɗum e dente meɗen yo feeñe men sikki ala oɗo galle ko ɗum andira koye ɗum maha gila nde wiya galle cheikh tidiani radiallahu taala anu ha ñalawma gonɗo o ko ɗum dogata ɗo ɗum noon nde ɗo moƴƴere oɗo jeyaɗo allah ceerno Abdoul Aziz to banggue jibinande sikki ala yimɓe fof ene gandi ɗum ceerno Abdoul Aziz noon to moƴƴere muɗum e wondema neɗɗo ɗo wowo yimɓe kala no kewmi wiide ni kala mo woni almudu muɗum walla ɓe mana woni ceerno mum jaɓi wonde almudu makko o woppani ñewre ene heddi kala gonɗo almudu ceerno Abdoul Aziz o naati e goɗɗum ko wonano ko diine islam yamiri ko bandiraɓe musidɓe tedduɓe ene ngakki wonde almudu makko ko e ndin mbaadi en o nehiri en ko gollal wona neɗɗo kewɗo haalde koye neɗɗo deƴƴuɗo kono noon eɗen gandi deƴƴere makko nde ko haala o waɗat jiya enen fof en gandi e ndiɗo mbaadi goto e meɗen fof yo jab wonde almudu koye almudagal mal mbe mbawɗen hebde ko jiɗɗen hebde ko enen fof ganden en ngala jokkorgal en ngala ɗo eɗen ɓamtoro fewde subhanahu wa taala so wona ndemen annabi sallllahu alayhi wa sallam dame fof ko guddiɗe ɗe wala budde paamen ɗum en ngala damal gongal ko ɗum dutten e taqwallahi kulen allah caɗele keɓaɗe e rendoji ɗi pop gonɗe e rendoji ɗi rafiji biyeteɗi ɗi gonɗi coronavirus gonɗe e nokkuji Chine eɗen gandi ene wara ɓe gona julɓe ɓe ene wiira wondema julɓe ɓe ene ɗacca allah noon so wi mbaɗe ɗum en mbi ko allah wi yo waɗe ko en mbaɗata mbaɗeten ko goɗɗum koko allah subhanahu wa taala haaɗi ko jombani caɗele jetto en ɗum noon seɗen jiiɗi rendoji men ndewa lawol mballen e rendo ngo e wulde allah duttoɗen to allah haydara goɗɗum wawadden sowe so wona en fof kuccen to allah kulen allah so tawi en ƴeewi hande oɗo saaha yimɓeɓe koyru mumen e mbaɗi démissionné e galleji mum ni ɓene mbaɗi démissionné e galleji muɗum so wiyama hanki ko ɓiɗɗo ardotono mabi maana jinnaɗo ardotono ɓiɓɓe ndewa caggal hande ko ɓiɓɓe ɓe garditi no guertogal rawnortono coppi muɗume eɗen gandi ko ɗum caɗele rendone fala budda puɗɗoroɗen e koye meɗen komin fuɗɗoto ko yam fuɗɗoto ko goɗɗo e goƴƴitiɗo hasib nafsa baga hasbu hoore ma ko adide hasba goɗɗo ko adide aɗa hasbe janggo mbatten haqqillaji e ɗum ɗon ko yamirore seeɗa tan wonno wona fodde haalde walla nebdude haalde mawɗo o yamiri en kaltan en jettiɓe noon e en juurimama ɓe wa hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh مديون على الإنسان لم يقضي حقه صحيح المعاني يعلم الله صدقه وأن سوى المختار لم يستحقه
تبلج أصباح الحقائق فوقه وفاه على فهواه مسك الأدلة وفاه على فهواه مسك الأدلة